Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe en garti kadi e windande men hande Allah wallino en noon en jangino masɗeɗe alluwal waɗa bange alluwal ɗimmal ngal janguɗa hen alkule 10 wadde a heɓino 15 hande kadi garen jokken bindande ɗe so Allah rokkima tan a waɗi no mbirumami ni yontere nde ɗo wotere timmi tan joni jiya hoorema inchallahu taala bisimillah alluwal yo ar alluwal ngal ɗo jangunoɗa reftoma yawngo jokken jangde bisimillah ɗo wonno ba ɗo wonno ɓa ko ɗo wonno ca ko ɗo wonno da hay ko ɗo wonno ɗa ko ɗo wonno fa ko ɗo wonno ga ko ɗo wonno ha ko ɗo wonno ja ko ɗo wonno ka ɗum ɗo wonno windande men ɗimmire gasi hankadi ɗo yenne ko 10 no woruno keɓɗa e nde ɗo windande joni noon momtende tawden ɗiggino garen ɓeyden hen goɗɗum ay mbaɗen ni guitten ɗum ay guitten ha laaɓa cer ay guitten ha laaɓa cer ay laaɓi cer kadi garen mbaɗen windande mbaɗen ni pooɗen ha ɗo keɓen ko jiɗɗen ko on saha hande jangaten ko la ay lanani ɗum ɗo woni la tokoso o ni windirte jiida e iide mawɗo I mawɗo ko ni wayeta kono ɗo ko alkule jangeten wadde ko I mawɗo wona I mawɗo ko la tokoso ni woni ɗon la tokoso ɗum ɗo woni ma ay ɗum ɗo woni na ay ɗum ɗo woni ña ay a faami de ɗum ɗo woni ŋa gasi keɗen 5 joni mbaɗen dani yenne woɗɗodira seeɗa wela jangude ay de on saha noon ene keeɓi ɗo 5 de joni gusten oɗo seeɗa ay oɗo ɓeyde seeɗa gasi joni garen ɗo ɓeyden alluwal lesto en keeɓi ŋa joni garen ɗo ɓeyden pa nani garen ha ɗo gadden ra garen ha ɗo gadden ɗon sa garen ha ɗo gadden ɗon ta garen ha ɗo gadden ɗo waha gasi 10 kadi heɓama en tampani en loraki mbaɗen daniyen jippo seeɗa woɗɗo seeɗa garen lesɗo kadi binden ɗo henna windande mbiyen win dan nde tati nani joni noon garen gadden kuɗol jangirde
mbiyen ko ɗo woni laa tokoso ene nandi e I mawɗo teskuyen wona ɗo tawi ko masɗe janganmi o wona toon I mawɗo alkulal ari mi anda ko laa tokoso ɗo woni ma tokosal manani ɗo ko na ay ɗo nya ay ɗo nga ɗo woni pa ayde ɗo woni ra ɗo woni sa ɗo woni ta ɗo woni wa gasi sappo ma ngari ɗo noon mbiya win ha ɗo woni dan ha ɗo woni nde wona windande tata ɓiri nde nani ayi gasi joni ɗum ɗo joni sappo keɓɗa a heɓino 15 a watti hen sappo keɓa 25 a woɗɗoyani a woɗɗoyi a tinani joni noon ngara mbaɗa dani yenne ay momten ɗo woni laa tokoso la mi daramo no moƴƴi mi windamo noon la hami anda wayimo mi ƴagga ɗo mi aray ma ɗum woni ma mi ƴeewa no windori ni windir ɗum noon mbeɗa winda mbeɗa janga ma to gasi mi ara ɗo na hami anda wawi mi winda so ɗiggi mi ara ɗo nya pesgel ngel ɗo dow addi ha wiya nya ɗo ala pesgel na pesgel gongel dow ngel addi wiya nya ɗo ko na ɗo ko nya ɗo ko na ɗo ko nya mbawa teskade nya e na ala pesgel dow ɗo noon nya pesgel dow a faami garana ɗo nga ɗeɗo nayi mbiyete alkule nyonde ma ko nyondal na ko nyondal nya ko nyondal nga ko nyondal ɗeɗo nayi mbiyete alkule nyonde sa namdamaɗe kanje ɗeɗo nayi mbiyete alkule nyonde ma na nya nga wadde ko o tan la ɓeydi hen la ma na nya nga a heɓi 5 garen ɗo pa ɗum woni pa janga ɗum ƴeewa no moƴƴi no windirani mbaɗa noon aɗa janga aɗa winda aɗa wiya pa aɗa winda pa aɗa winda so ɗiggi garana ra aɗa winda ƴeewa no windirani ra ha ɗiggina
ƴeewa no windori ni bindira noon. So ɗiggi ngara ɗo sa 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 haa ɗo ɗigga. ƴetta kuɗol ma mbañirɗa ɗum ƴeewa no windori ni bindira noon. So ɗiggi ngara ɗo mbiya ta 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 haa ta o ɗigga ƴetta bindama noon no wayni. So ɗiggi ngara ɗo mbiya wa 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 ɗo woni ay wanani ɗo wa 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 wa. So ɗiggi noon hankadi no ganda ɗum ɗo woni windande tati gasi. ay Allah ma laaɓi cer ayde laaɓi cer on saha noon ngara ɗo mbaɗani ngara jangen mbiya la ko ni windirte ma ko ni windirte na ko ni windirte ña ko ni windirte ŋa ko ni windirte gasi. a heɓi joyi jippuɗa les ngara ɗo mbiya pa ko ni windirte ra ko ni windirte sa ko ni windirte ta ko ni windirte wa ko ni windirte. hankadi mi heɓi sappam timmuɗi mi jangi ɗum ñalawma gooto mi sirti e majjere ɗeɗo sappo kadi yentoya e sappo e joyam wona mi heɓi nogas e joyi e nder balɗe tati. ayde yawani yawi kay momten la ma na ña ŋa timmi ngara ɗo pa ra sa ta wa. a famide joni ngara kadi taren bisimillah. bindol pular ummorto ko bange nanno faye bange holton ñaamo. ay ɗo ɗo woni la ɗo henne ɗo ɗo woni ma ɗo wiyete ma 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 ma. ay ɗo henne wiyete na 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 na. ay ɗo henne wiyete ña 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 ña. ɗo wiyete ŋa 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 ŋa. a faami ɗon de jippoɗa les ɗo ɗo wiyete ko pa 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 pa. so ɗiggi ɗo wiyete ko ra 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 ra. so ɗiggi ɗo woni sa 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 sa. so ɗiggi ɗo woni ta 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 ta. ɗo woni wa wa wa. ɗo woni windande tataɓire nani tati nani. jangen ɓaren wadde mbaɗen dani henne ɗo woni la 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 la. ngaren ɗo ɗo woni ma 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 ma. ɗo woni na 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 na. ɗo woni ña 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 ña. ɗo woni ŋa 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 gasi. ngaya ɗo ɗo woni pa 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 pa. ɗo woni ra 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 ra. ɗo woni sa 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 sa. ɗo woni ta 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 ta. ɗo woni wa wa wa
waa windande tataɓire gasi joni noon mbaɗan ma dani henne ay sa waɗi ni ɗo woni na ɗo woni ay na ɗo woni na ay ɗo woni na ayde ɗo woni kadi na ay nawji ko nayi joyi wonɗo joyi gonɗo nawji joyi goni ɗo ay ɗo ko na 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 joni noon mbaɗa dani henne oɗo na kam ko ni heddorto ay oɗo na ngara pesa e dow makko ga kefta nya ɗo henne ɓeyda ga henne ñiire wotere jippo les keɓa ma ɗo henne ƴettaɗo nawa ɗum dow kefta ha ɗo henne lesɗo pooɗa kofa paraga keɓa gasi ɗo tan mbawirta ɗeɗon geɗe ganda na ganda nya ganda ma ganda ha ganda a faami ɗum ɗo mbawata serdirde ɗum mbaɗani ɗo woni na ko ni wayata ɗo woni nya ko ni wayata ɗo woni ma ko ni wayata ɗo woni ha ko ni wayata ɗo woni ni wayata ari ardi ɗe ɗo tan teskortoɗa ko wiya ko joni noon gittenɗe haade jibde alluwal men waɗen ni ittenɗe haade jibde alluwal men wadde jangen a ɗo la ma na nya ɗo pa ra sa la ɗo ta wa gasi sappo keɓama koy windande tati wadde ɗo kaɗɗen en ɓaari ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah yayali ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina ƴette kuɗi mon e carnet ji mon mbañi ɗon janggon ɗigga sappo kadi keɓama yente sappo e joyi en keeɓi 25 e nder bal tati so ɗiggi tan jangdema codol yaawi an jiɗɗo noon nadde bisimilla ma ala suka ala mawɗo ala debbo ala gorko gara joɓa jangguinoɗa mbawa ɗo ɓuurol jangguirde wawma YouTube to connexion jogotoɗa jangga ga noon waɗa ko groupe gara bindoɗa joɓa nanneɗa to ɓuurol jangguirde gara ƴetta carnet ma e kuɗol ma ɓallina windana yettoma nanna connexion ma nattina windande ma ñifa connexion ma wona janngude gasi ballal toon waɗe lien o nawomo YouTube Dental Dina TV a majjirama paya toon aɗa janga ma yi vidéo o kuccita e vidéo aɗa janga ha ɗigga ƴetta alluwal ma kuccita hen mbañitoɗa janga ɗigga goɗɗo jiɗɗo kalanama yo ara janga ɗo joni ko jangde
yimɓe noon so jii jangde njooɗo calo jangude haa ɓooya kadi nimsa tawa kadi ɓenni neɗɗo hoto jaɓ jooɗaade janngani windani mawɗo ala e jangde suka ala e jangde debbo ala e fof ndendi poti heen jangu tan mbawa windude mbawa jangude pularma ɗum kalata jangintoɗa kono bindirta ha mbawa windude mbawa jangude kala ko winda janga ko jiɗɗa windude gasi ɗum noon sen ndewiɗo en keñaki on ndewiɗo ndewamɓe ɗo on timmini tan kala ko winda on jangani koye mon woni o saaha tokoso ɗe gonɗina hollede so gasi mi holla on mawɗe ɗe e sifa dabɓo jehen to bange goɗɗo windi tan jiya waylo ɗon e ɗon wonta mawɗe tokose mi ɓoƴƴa tan tokose ɗe peeña mi ɓoƴƴa tan mawɗe ɗe peeña fof gotum sa wawi mawɗe tokose ɗe ganatama inde nde ko wotere tan heddi ko ɗata ɗe mbiye mawɗe ɗe mbiye tokose ɗum tan seeri ɗum wama fof gotum manggal yo tokosal yo kala ngal wiyete tan ngal ko noon wiyete wadde onon jangoɓe YouTube onon jangoɓe Facebook e bangeji goɗɗi alarbaji mon yo garat jetto min jiya on min ganda oɗon janga mbason suuɗade gandal teddin janguinowoma omo janguinma jamma e ñalawma omo acci haajuji makko omo janguinma e sirru aɗa wawa e sirru anne neldu e sirru yetto e sirru o heɓa e sirru keɓa hen ɓaraji ma ballamo eno wallirtuma ni wona ñagude ko garen ballen jangde nde no yaariri yeeso garen jinganen jangde nde ha mbawen jangude mbawen jangguinde sen jiiɗi janguinde en balla ko jangguirɗen en jahata courant en jeeya wifi en jeeya connexion en jeeya kaɓorɗe kadi en jeeya koko bonata nafata noon ko garon jingon ballon goto kala ɗo heedi ɗo jinguiɗon wallira ɗon yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen an jiɗɗo noon nadde walla an yiɗɗo ballal ngal mbatta ko 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o ngara namdoɗa kalanɗa naata janga a saggi ɗon ndewataka caggirɗa golle jokka yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen yo Allah on gondiɗo musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kaolack Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wassalam